mi wedden lesde ala nangu nangu ala koy yero nangu koy e yero ɗum ɗo an matana gorko ladde nde woni ko didi fattaw nangon saguji mbaɗon hon kaaje ha para mbiya kam yomi yeewe kaaje min namdaki min so taw aɗon jeeya kaaje an kay mi namdaki so taw aɗon jeeya tuufeeje mbimami julɓe meeɗa teddirde an kay ɗum kay ko julɓe ɗum meeɗa teddirde ni dar ɗum na julɓe ɗum ko julɓe ara Allah andi ko sakkuɗon nder Allah andi ko mbaddon nder ko hoddum kono ɗum wona julɓere mere sowona julɓe dadi daɗam ndi fof koko natni ƴeeɗe fof koko natodiri an haya immaki ɗon ɗo to mbiya haya immaki ay an sa ronama ɗum buusata ay an woni mo wona gorko an kay wonno gorko an wona gorko an wona gorko ka ya nu ko remidiraɗo fof an hay sa gota ko remana eyi min tawi joni min tawi min tawi a yimoɗo somi welama ala sa wela kay a yimmoto ɗo somi welama mi ummoto somi wela yimmoto ɗo te kadi mami haalan waji ɓe ko kaaje mbaɗon e julɓe ɗe no ɗum wona ledde tan woyata ni ɗum ko ledde tan hakkunde ma e Allah mbete ko ledde Casamance ala ko ledde hol wuro ɗe kay ɗe leɗɗe ɗe kay ko leɗɗe gelooɗe woni ɗo taw gelode ni wayi fof mi yaha mbeewa min kam mi jolani e gelode min hela dandam mbiya min eyi te kadi somi gawam noddima mami bonni inde ma so kaw Moussa noddi kam mami bonni inde ma an wona min sa o noddino kam min o noddi kam sa wona an ko si o noddima min o noddi kam alo fa to ya alo eyi gogo Yasine a jaɓotomi ni tan mbaɗon kon momanede on puɗɗat bone hampala on mbawanta so andi a fuɗɗat bone a wawa jokkidde ko fuɗɗinma eyi ko fuɗɗinma mbatta ko Allah yiɗa ɗum annabijo Allah yiɗa ɗum neɗɗo a feƴƴat ko mbawɗa rondade so andi a feƴƴat a wawa rondade ko feƴƴinma so Allah jaɓi sa adde yam haal ma fi hen laɓa ngal sabu yaha o resani ceemede debbo mo ganduɗa henene ko mumɗuɗo walla ɗemgal mum ko waɗa e poos sa wi kam gomɓima temeddere mi toro e dow hoore ma mi yara hen gosi eyyi ene anni foof an jaabomi noon ayi ɗum ko woni yo min ɗo gonmi ɗo ene seedi so tawi tan ko bawole Allah min komi maayo ɗum ko woni tawa asimi noddatami ɗo asmi wala i debbo yaro min komi maayo ƴeew min naare mi yalto tan kawol mumen sara fuu ɗo ren komin mbatta omo rondi juuɗe makko tan omo woya ɗiɗo bojji mbima hay somi wonino ko yummakko ɓiyano maayo jogoran woyɓe ɗiɗo bojji pour affaire o asimi o garɗo kono so tawi ko gonga weeli Allah ene yurminide saabu min mbinomi ko gilli yero e buubel ko gongire e gonga ala frontiére kono mi tawi kankone kadi gilli makko yeroɗi mi waɗi ɗo fuɗɗi kono ala ɗo ha min de alhaali ivoirien nanɗa ko awarien mi tampi hen hay gaddunoɗo mo ɗo e galle nanɗa ko tati sukaɓe mbiyatamo ɗo tattete hay on mi darni ɗum ala ko keddanmi ɗum mbimi ɗum goro ɗimmit yo dokku te kañum adduna o ala fof ko keddanmi ɗum mi haalni partout an kay aɗa haal ganami wimo ñande no falimi ko mboɗo ya jagga kanko asimi o jagge ha joni kalam nana majji mi anda hol koccuɗo galle ay tati sa wi ɗum a wi ɗum ni ko mbiɗa ɗum fof a toña ɗum hay so tawi kañum adduma ɗo aɗa on wawi yaltinde mo ɗo hannde ɗum ko amo addamo e galle ha ɗen caɗɗele fof no kefta kadi min ɗum ɗo fof ko ɓuri hen ɓeydade musdemi tan ko ɓuri hen tampindel ko Aissata mon jippiɗo Aissata o mona e galle mum haala asimi mawɗo aranɗo haali ko cukalon tan Samba Boyiji tati o Chris Koros waɗata goɗɗo ɗi Ba Bocar Ndiaye on andani ɓorto ko moƴƴi ɗe kalata haala asimi mbiya ndekno dewgal yara sellani budel sellani o ivoirien kadi mbaɗ sikkiram ko waɗani yero e buuɗel ko saami tan e ko hoccata ɗum
kono noon Aissata tennaaki Aissata mi ay sarkin hoddi ay sarkin wurdi kodde wuro woto koɗo ummo iba jippo galle ma omo teddirimo kay arde ga e galle he omo haalana yimɓe ko gacce nangimo so gacce nangimo yo rondo koɗo panno galle sewde village wona no gandirmi Aissata ni mbeɗa andi omo yiɗi arde kono ko gacce nangimo wona ɗum fewaade noon enen ko wiyatno ko tan caɗele ngare men tan ala ko mbaɗon kono ɗum ɗo kat so tawi ko gonga weli Allah yurminima ha ɗon wawi haɓde sabu Allah ne seedi ni jiimomi nde ma ɓernam nde bonni joni holno mbaɗa yaw jaɓa bubir la wi ko lalti joni noon taade ko noon aɗa andi yero saha fo réseau ne arta joni kaw joɗot tan wastade réseau arti so haalnama woɗa ko siftori hen o jaɓa moƴƴi so tawi kam yero yo jooɗo tan debbo won galle ay sar saha fof atturuma ɗo fayi ɗo moƴƴa heewi nuufaade aɗa heewi nuufaade waɗi en mbaba ma ɗo aɗa heewi nuufaade e ɓe kadi o buubel wona noon tan darrito o ko buubel wonno heen woppu mabba ma mo mbiyata buubel de buubel wonno o ko buubel wonno heen saɗa wela saɗa metta mi haalde e buubel haala ma togla telo walla mi jooɗo a jooɗo a haala réponse belɗo ala ko weeli ɗo an jogoɗa aler belɗo sa jogima aler belɗo tan mi jogo réponse belɗo to janoɗa janomo caynis kaɗoynomo ñaay hamen bamnima kam bamnima adde ñaay ko neɗɗo koye ma waɗa nafoore ala nafoore hay min ma o jogani nafoore ala feni an ala nafoore galle moɗon min wima an nafoora tan ko yaadu so aɗa jiiɗa fo tan aɗa e bedday an noon min a yaani mboɗo mo ummi ladde hande dawɗa mboɗo andi bamma ko an ka wirta he min mbiri asadus ala an Allah min Allah kay an ka haasi bon mi haalde e makko kono buubel jaɓani o wi mi wawa resdemo ha paari hamin tolno ɗo hen mboɗo seera mo koppe am no resamo buubel ko salata ɗo joni o wi an a sellani hoorema nde ala ndiyam aɗa andi wuro ngo bonni indema wuro ngo rew wi manel ko hakkille mum timmani wona e buubel kono wuro ngo ogo nabɓe kamɓe mbiyata a sellani ha o gumi ɗum te annene aussi kadi watta gueɗe celluɗo a wonde meddaji aɗa looto e dowru maaɗuji an buubel he on cellani ole an buubel ala buubel minen cemorma in no cammireɗa oto wiyeten buubel sellani annen kay woto wiyam sellani ko wuro ngo wima noon an ko wuro ngo ɓiɗi wiidema sellani ten sa wiitema sellani tan jooɗo e ma ɗum noon joni oppam yaala walam ba taw ɗiɗo haalaji gandantama on haalnam amin kalduno komin haali ko mbiya joni ana wawa walludemi debbo frayse o yer wornanami oɗon min yiiɗa woto wurta bone an kangaɗo holko yiidata aɗa dañi ko jiidata e ko gañata comme kangaɗo ɗo gandata kam kaɗam ni camori kaalimaɗi hay comme kangaɗo kam min samori kaalimaɗi eyyi o mbiɗa resa ɗum ko ñagga e annene ko ɓe gandi tan ko bone min suusa bawam eyyi mi haalama ha nanade suusa bawam kay affaire oɗon ñag kay mi haalni buubel noon buubel kay sa paari tan mi riidimo nani rewi tan ha guinnirmomi o buubel wonno hen jaɓi walla jaɓani lo jaɓiranmi ɗum a jaɓani ay dognum baba ma mbiya jaɓiranmi ɗum nagano ane saret ma karmuɗo saret ma karmuɗo kor woto wiya sareɗam ma karmuɗo yan woto wi sareɗam ko karmuɗo joni sa gorko fati ham tellin bagage am on jeeya oɗo komani somi tellini bagage am oɗon jeeya wimam ala tawa darnu saret o so taw ka gorko kay darnu saret o iwruga darnu saret o iwruga darni kay iwruga an iwruga yer mboɗemi darɗo mboɗemi sa witi kam noon mi warma sa witi kam noon mi warma sa witi noon min yer buubel sellani yo hakkil yer mimi buubel sellani yo hakkude men taƴ mimi buubel sellani yo hakkude men taƴ
yo hakkude men taƴ en natti wonde en sehilaaɓe natti wonde sehilaaɓe ana wona sehil an hayana wona sehilam a wallata watta haydara an holko gonan a wawa changde wutte ma ñande kala ko o zone bornata yer wor wiyam noon an a yani a wuppani wutte ma mboɗo jogui bulo oɗo to ɓornoɗa ñen foof e oras tuubam oras o oras ko woni mane ɓorna ko wuppa hanki mi yimo ko oɗo ɓorna hande nini ko oɗo ɓornira gasi min somi hoori joni baba sonan kam wuti goɗɗo e pantulo goɗɗo ha ɗo ha wona ko o ɓurte ma kanko wiyam dawru oɗo wa ya lawol ma somi arti ane balawol ma o sodanami pantulo o sodanami ɓuuri ɓuuri e yara o mbaba ɓuuri o mbaba ɓuuri ɓuuri e yara o mbaba kor ɓuuri yara o mbaba yara Mon amour. Aujourd'hui. Voilà mon amour ma. Je te les la passer téléphoner sur les maisons. Tu continues à te dire. Nous tous c'est pas ouais. Pourquoi Yaltani Wurongo? Pourquoi tu veux que je sorte dans le village? Tu peux les sortir du village? Je ne sors pas. Je les aime pas. Je les femmes, les boubelles, c'est les femmes de moi. Moi, je les hommes de boubelles. Je ne suis pas les hommes de toi. Je ne le connais pas. Toi, tu es mon homme. Non, je ne me le connais pas. Je sors avec toi, on va partir. Si tu es Tchaga, si tu es Tchaga, c'est quoi Tchaga? C'est Tchaga, c'est les femmes, les recherches hommes. Si tu es Tchaga, va les rechercher les Sinjugarb ou bien les Og. Sur les Hamidou Mar, les Yagaf. C'est eux les Tchaga, pas les moi. Moi, si je dois chercher des hommes, oui. Je dois chercher un seul homme. C'est toi que je cherche. J'ai vu plein d'hommes, mais ça ne m'intéresse pas. C'est toi seul qui m'intéresse. Toi? Ouais. C'est moi le seul. C'est toi, mon amour. C'est toi qui es là. Regarde, si tu ouvres ici, là, toi, tu es là. Je vais jamais ouvrir. Je vais jamais les ouvrir. Je ferme. Tu vas fermer. Je ferme les. Toi, qu'est-ce qui te manque chez moi? Yero. Addi kala hore. Wi kanko addi mo. Yon horo woni. Minen jeewe galle o. Nano jangudo farais ni suwa wonde galle hero sa kala hore. Jeewe kube be fof ha beddo ha damal ngal jeewo. Kala farais ala do e o galle. Elana hawni. Do. Eyyi mi kam mi heɓi yero jiruɗa ɗum ko buubel wona eyyi mi heɓi nande wonde wiya ko yero o abbiɗo o abbi yero eyyi ko yero woni ummi Kodowar ari ɗo kono o abbiɗo ko yero yero horo hoɗi mi heɓi nande kan haala yero horo hoɗi ɗo e galle he debbo mbiyatono horo woni eyyi minen ko nande min dañi hen taw on cuwa laaɓe gonɗon koye ƴewde mbiyata omo ɗo walla wala ɗo e arde kalmisede jom wuuro ne kalmise jom wuuro waɗe réclamé saaha fof birwiji wuuro tout ça joni garɗon ƴewde mbiyete debbo o ko addi ɗum walla ko ɗo woni walla wala ɗo debbo ala ɗo tigi ɗo ko min tan e yeroye buubel gonɗo hay ɗum ko min ɓuuri wawde wonɗo yeroye buubel ni ga jooɗa eyyi jom mbiyaton ɗon ala ɗo babagal aɗa andi wuuro rewnte ko lawol so cow fuɗɗima wadde meeɗa wadde wiyete kono haalda eɗen gandi oogo no didori gila suhaaɓe hay mawɓe fof ko needi gandira ko oɗo cow hay mo sellani men en moftat nden noon laaɓan en Allah ngel ɗo cuhlel ko yero addi ɗum abbi ko yero laaɓana en Allah ndewne ngel lawol nden no poɗɗen wadde min ndongol ngo famde gabbiɗo yero kam caggal yero ko ɗo foti sikkumi ɗo foti faade eyyi min nani ko yero o abbi nde yero arti ha woni dumuna kanko e hoore makko o ari ɗo yo gila nden noon fitinaji ne mbaɗa e wuuro ngo cowuji ne mbaɗa e wuuro he addi moon kadi ko cowuji baɗoje wuuro ngo ɗum garɗon yidde holkisade walla dartinde haɓade yero ko baɗe
eyyi sono naniri hunde baɗam nde oɗon poti arde yo kono o mo kaaloton mi yiyanimo taw min nananma. Qu'est-ce qui te manque chez moi? Tout ce qu'on recherche chez la femme. Tout ce qu'on recherche chez la femme là. Oui. Tout ce qu'on recherche chez la femme là, moi je l'ai. Oui. Si c'est la beauté, moi je l'ai. Oui. Si c'est le gros sein, je l'ai. Oui. Mais les fesses là, ça va venir avec le temps. Les quoi les fesses? Les fesses là derrière là, ça va venir avec le temps. Oui, moi. Moi-même. Moi, je vais aller rechercher le travail. Toi, ta femme là, Je vais regarde rechercher comme le travail. ta femme Le comme travail. une aiguille là, c'est ça que tu dis femme. Reste cool. Je suis cool toujours. Reste cool. Tu ne vois pas comme Reste ça. cool. Écoutez-moi. Écoutez-moi. Moi, je ne sais pas le rechercher. Anmi, je ne sais pas le rechercher toi. Njiro non ko liggéey bi ndoni kam sak sago teddi mi felle mi feccinani ni pour jabde ko kalta kam ko de do moi je suis pas les hommes deux femmes je suis pas sur toi Ibrahima salmin tagam ora yimbe galle mon Toi, tu connais ce monsieur là en disant des choses comme ça. vas-y passe Passe. Moi, je ne passe pas. passe Moi, je ne passe pas. toi ka jinni wala ka malaika Toi, toi tu es parti Tu es chercher quoi? travail, tu n'as pas trouvé. toi tu es Quand ñak tu m'as vu là, tout tu ce es que tu vas ñak chercher, moi tu c'est vas trouver. pulaar toi ñak moi c'est pulaar toi tu es ñak tu es ivoirien moi tu n'es pas le sénégalais moi sénégalais debam sénégalais toi n'es pas le foutanké debam le foutanké anani toi le toubak Tout ça là ne me fait pas changer d'avis. Oh. ouais ore maman ne me fait ça Là où tu parles, je pars. Oh. Je te prie. parce que je suis réveillé yam diawa on réveille yam Même marcher comme toi, tu vas faire la même chose, je fais la même chose. On va partir. min Ouais. min On va partir. min ko jidda ko a watta kam du a watta kam wiyole min Hé, wona on ma nani tan ko passion. oto duminam de anan boppam way laisse Moi, way je te laisse pas. o jippoyi ko kajja kajja bebbeja bebeja goto wono jippi anani o jippaki ɗo ko min tan e yere en gonɗo yere en noon huɓɓere mumen nan to ko uddi kuɓeje mbayi leydi ɗo kono ala hen fof nde koɗo jippi o wonani ɗo o woni koto bebbeja tigi so ɗum jogui noon ko caggal ko affaire wuuro ndehlo ton on jippinimo yiyande joom wuuro hoto woof lawol jomura nani haala ka hoto Mi woof nani haala lawol jippinɗomo ko on Kono yahata kalda e mum bébé Dia woni Kaja en meeɗa nanirdemo ala min de mi meeɗa geɗe baɗɗidani. min de mi meeɗa eyyi kankonene Ko neɗɗo newiɗo nehiɗo jiɗɗo jaam jiɗɗo diine o. kankone ko moƴƴere makko tan aɗa andi koɗo kam arata woofo wuuro fof naata e galle ma ene jogui adresse galle ma naata jaltina ɗum Je ɗum no wona. ɗum ko no waɗi o kankone ko noon foti waɗde kono noon so jogui ko kalɗon il faut jahon toon Inchallah. so jeehi toon mon taw ɗon koɗo Eyyi joni baba mamin jaa toon A jarama. sabu bebeja kam haaldude mum tiiɗani gasi kono min jiiranimo bonande on jarama a jarama. min jiiranimo on kecce jarama jarama no fewi. eyyi wuuro ngo ni foti Aɗa waade yarnaɗo yaafo. mi yerni ala hakke ala hen Laccani hakke. hakke ala hen Aɗa wuuro yarnaɗo yaafo. wuuro ko ni foti waade ko noon so hunde ɗeeɓi waade ni yo once yo wattine Wallahi. gasi Gisi. Ɗe jehen. on jarama a jarama Aɗa yarnaɗo yaafo baba. jarama no fewi A jarama no fewi. Mami jaa min jiya bébé Dia toon jeeyi. jarama dardami Inchallah. duusi moon hay sinno ko ha e Ala min jaaɓe duuɓi goto tan ɓaade a wona pocci ɗum fewi. koyɗen musli kono on argay gisa on jarama tan eyi ɗum ahata ɗo moƴƴi a jarama e moƴƴi jomum A jarama. A jarama no fewi. ɗo ha Ewo jam walla ɓawa janggo mamin jaato bebeja Inchallah. so Anani. Allah jaɓi So Allah jaɓi inchallah. joom wuuro Mami jaa. eyyi eyyi moƴƴi alhamdulillahi massa an gorko kay ko ni o min mi weltima ayi julmere de jaami ha gudiri Gudiri jaami eyyi ne jaami gudiri eyyi après noddu Moussa Diallo mbimo mudumi gudiri o wi kam ya to ya gelode eyyi sehilam goto nan toon siley omo yeeya julɓe sa yeeyi ko toon jeeyanomi julɓe ha jaami Amérique garmi waji o ko hasido siley ko hasido ndeke
min kalde hamin paamodiri o wi kam sa yeeyi sak ma dañ hen ujunere mbimi wadde ñalawma mam wawi yeede hen hay hakke sak buji sappo mi daña hay so taw ko ujunaji sappo hay soko tati no moƴƴi eyyi hay soko o tati rondi kam sako eyyi min fo jiijamam ko faade yam fof bolki min fof mi bolki circulage min fof komi bolkiɗo ƴewɗanam nde way comme jiyeɗanam nde koko nattodiri dokkumi fof kadi ko hasde mbimom yo rontu yo ittu o dara o wiyama ta gorko ya min gorakam rokkanimi mboɗo maaya ane o yinno ko wardema eyyi wiwam tara ko ni joni min mi woppi golle ɗe mboɗo haala mi parani toon garmi ha e lawol ngol mboɗo haala kawrumi debbo Touba Côte d'Ivoire yeewo Touba Côte d'Ivoire wona komi togatno kawrumi natanmi wuuro ngo tan kawrumi e makko o wi kam wey moi je t'aime c'est moi le poisson l'eau le poisson l'eau le mbugel mbimom mbugel ma poisson yo sa wawi gona geej sa wawi gona maayo konko nayi baɗi ma après mbimi mboɗo doga o rewa yam mbimi ko mboɗo yaha o rewe yam eyyi mbar mi remmimba o rewe yam virgule mi noon dogmi paɗe ɗe ko tara ko paɗe cara dañmi artude kadi mi rutto o yiita kam kadi yaro wona min winoma ƴeewoy golle woppu golle ɗe ala janggo somi finni ala waraya ɓayo watti faddadema e beddaji omo yiiɗe wondudema o yino ko wadde wiole woppu golle ɗe ay oɗo noon jaltugol makko wuuro ngol noon yonti mbimom min Bubel woni cayam Bubel woni kilota Bubel woni silibam Bubel woni wonkam Bubel woni fofam mo yiɗi gorko joni konko ko yiɗi o yino ko waɗen violé min dogi mi dogano tawano ko nangi kam nanni kam ladde tuula e la tan don ka yitudemi e adduna mi anda ko tati mi anda ko nayi mi anda ko joyi on barammi konko e domada taƴƴo wallahi maɓe jaltimo wuuro ngo walla mi wara ɓe mi duppa ɓe hankandi ɗum ɗo ɓurti wottare ɗum ɗo ɓurti aɗa yahaji hay saɗo golloyomo rewoy ma min debbo ma mi rewane ma konko rewatay ma maro mi haalani haala maaro haal ko rewe ma ko ɓurlanga mo jaɓɓiro e ma omo fatta ma omo faddo ma debbo noon faddo gorko mo wona gorko muɗum wona min ka joom gallam ɗum waɗi garmi mbaɗi jaɓɓiro ma mbaɗa andi heure ma jippugal nani yon mbaɗi jaɓɓiro ma galle joom wuuro noddanmi ɓe galle joom wuuro so haalani hen mi kasa guel mamma ɓe kamɓe fof ala o ala oya bottari ala kaw wi yen def banggue men o wi mbiɗen kenen indépendance meɗen ɓay a watti gollade ka gorko a jaɓani remde gasa makko a jaɓani ñamminde pucci makko e bamɗi makko boolo ɓe mbi ɓe nangi ɗum ɓe mbi ɓe nangi boolo nangi bool mam eyyi ha joni ɓe jaɓani artirde boolo nani mi yehi toon mbimi bottari pour so yari jippimo o wi bottari ala aɗa yani mi ya garni men ayo tuyen peut-être ala a yahata toon omo reway ma non kedde jeewa no mbimi walla boy koyngal walla boy a yahat rewɓe fadduma koyngal walla boy walla bo ma ɗi jaaɗa fof jehen Bomba hen wona kanko aɗa waɗi hen kamɓe mbiyat komin jool kamɓe mbiyat komin jool a waton wona ko dogdi taggi kam tati dogdi taggi kam tati wona dogdi togano woni tan bon wino wonko jinmi haalandema adama dawɗele quoi par ce ko adiyam dawde sini adama dawde sagata hucciray babiraɗo jaaɗo ha fuɗɗi hofade seeɗa mbiya ɗum hadema dawde wonko jinmi haalandema foti mbaɗa hen kuwa bon e jokku sa dawi mi wawata haalandema di mbetana wawa dawde ɗum yaade an en mbawa yaade ko ɗum gonmi e haalandema eyyi bisimilla bon on ko mbinomami quoi pour somi dañi ɓe winoma pour dépasse amen o ko ya hayto
min o yiɓe min noddino Boubacar pour yaha hayto tottude min ñaande yarde tout quoi